ñawande ɓurde bonde kadi ɓena ngawi ɗum eɓe mbaɗi saabu kamɓe Mauritanie kamɓe gaye mawɗi gonɗe e ɗum ɗo henna ɓe eɓene jogui école goto ko école militaire uji no fottiri ala fof ɓi ɓalejo mo jeyata hen a yiyata hen ɓi pullo a yiyata hen ɓi hardani ko ɓiɓɓe mabɓe meeɓe ɓe mbaɗe école o sa waɗi concours militaire hande a dañata bannoɗo concours militaire ha heeɓi liyetina sono passa capitaine ɓe kaɗa ɗum itta ɓe mbaɗa goɗɗo tawane ƴeewa so ɓooyi wonki mum huɓɓa muusa ɗum dibusina kisa yaha wona ɓe dañi koɓe jinno sukaɓe janggoɓe école ɓe bonni jangdele ɓiɓɓe amen e taniraɓe amen ha boni jangde fof ɓe mbiya ɓe mbatta ɗum arab te ɓe jangani arab wona demgal arab ko sabtore mere ɓe janginta ɗumen e te kamɓe ɓe janginani ɗum eɓena keede kalis hewɓe mabɓe nanɗo gaare leydi moon nanɗo jangguina ɓiɓɓe mumen ɓe payi Maroc ɓe payi France miskineɓe heddiɓe ɓe ngala ɗen bawɗe ko ɓen ɓe jaɓɓe mumen ɓe jaɓɓe koye ɗumen ɓe mbari maaɓe mumen fonnoɓe darnade ɗumen fonnoɓe wallude ɗumen ɓe duttima kadi eɓe jotto kadi eɓe kada ɓesguli mumen jangde wooda hen ni hay soko janggannoɓe jomumen mbiya ɗum jarananima somi jangguino ko naggam o tan leydi Mauritanie minen min jiyani ko fewi hen minen kay hande min ñaagui ko dowuji julɓe yo ballu min yo Allah fewnindi leydi yo Allah heɓɓodi leydi saabu leydi ko leydi julɓe so yimɓe ne mbiya ko leydi julɓe ko enen koddi poɗɗen ko hoddude koddigal moƴƴal koddigal saabu Allah kono wona koddigal haasidagal rasmayagal ha wayani ha sukaɓe tokosɓe janggi hen oɗo 21 novembre min cukalon tokkocon mbiyata ko somin jeehi komi duppoyoɓe drapeau Mauritanie saabu min duppirta so sukaɓe safalɓe joguima minen taniraɓe amen ko waraɓe hen a andi ngun leñago suno waɗe haɗani amen minen mawɓe ɗi tallima ha e taniraɓe ari ha e ɓesmuji so tawi koɓe julɓe yimɓe poti ko rendude ƴeewa ɗum ɗo guitta ɗum guila e law mbaɗa yimɓe jiitodira ganda kañumen koddi min mbawa ittude ɓe leydi ɓe mbawa ittude leƴƴi ɗi e leydi leydi ko Allah waɗi ɗum wona enen mbaɗi leƴƴi ɗi ko yimɓe ɓe jiidi Allah yamiri yo koddu so yimɓe koddi noon yo koddu koddigal julɓe ñande fo eɓe nandine ɗum kono koɓe nandinte ko ɗum kamɓe wayi kono werlade nangue ɗo ɗini kono minen kam so emin guuri soɓe jaaɓi soɓe jaɓani kala ñawande wonde e nder leydi Mauritanie wona pour maaɓe ɓe tan ala kala ñawande wonde e nder leydi Mauritanie so Allah jaaɓi mamin lokkit mamin kaal mamin dar hen so jomumen jaltina kay mamin dardoye mumen so jaltina manifeste mamin dardoye mumen hay soko pelle politique tawi ko opposition noddi min mamin jaade mumen so noddi min e woto so Allah jaaɓi ala mamin berlanto so wona kañumen saabu so darima taw ne nafa min saabu ɓe min kalɗoɓe machallah nafi min Ali Diallo en min goti sukaɓe